KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum. Hettiyankoɓe eɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof mboro saw holuden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal aduna fof ɗum noon hettiyankoɓe eɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuri tengtude hande jayndeli ɗi ko jeeya e gueɗe o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko insuffisance rénale biyaɗo ko heno wondi gueɗe Juan Branco nani hen kono kadi gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa woni carburant ceerɗo ha wuro ɗo e nder leydi meɗen ha noon tengti to banggal politique gueɗe Karim Wade oɗo mo ganduɗa kanko woni Khalifa Ababacar Sall men beele maɓe jeeye sungoli ɗi joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi. non tigi hettiyankoɓe eɓiyankoɓe gudditiren jayde gendire Le Soleil on ji Le Soleil oɗo subaka udditiri ko gardiɗo leydi ndi e natal muɗum hollidde tan o ummima toon to ganduɗa woni Arabie Saoudite gam faade to diwan mo Nigéria ɗum ɗon noon saabi ɗum ko sommet extraordinaire poɗɗo dañde gam tan ɓe mbawa yewtidde gueɗe Niger saabu ne anda noon gueɗe Niger ɗeɗo balɗe kañum woni toni ɗi foof ɗum noon gartene jayde critique oɗo subaka ari tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay oɗo saaha komo ganduɗa nan tan wayno gonɗo e nder ndiyam ne deeƴini ɗum ɗon noon saabi ɗum ko wiide tan landam mo APR walla tan Benno Bokk Yakar holi jogorɗo wonde candidat mumen ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi wiyan taw eyyi kono wiyan taw ala ɗum woni konguɗi ɗi ganduɗa nane e nder jayde critique ɓe mbi noon ɗo e lebbi jeegom beele ne wawi hedde hen toɗɗade goto mo ganduɗa ma waw ardade parti o walla tan ardade ko ganduɗa kañum woni Benno Bokk Yakar garen ha joni e jayde woni jayde alerte oɗo subaka ari tan koye gueɗe ɗe ganduɗa kañum woni gueɗe soble Ousmane Sané addi hen konguɗi muɗum kanko noon gardiɗo ARM kanko noon o wi tan ko fayi e gueɗe soble ɗeɗo kay saabi séri walla saabi tan ngakki koto ganduɗa woni diwan mo Maroc ine ummotono toon kono noon ɗo joni koɓe udduɓe saabu yete kamɓe won saahaɓe ganduɗa ɓe jaltinta ɗum noon addi caɗele ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono noon aɓe jakori nannude e nder leydi ndi ko tolne 280 tonnuji ɗi ganduɗa koye banggue tan soble beele ma waw wallide yuman galle baban galleji en garen ha joni jayde tribune noon e oɗo subakari tan ko wiide nder leydi meɗen Sénégal ine jeeya de ganduɗa kañum woni ko tan guure tati e nder Afrique ɓurde serde e banggue tan ko ganduɗa kañum woni carburant e aduna o saabu ɓe mbi noon ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal so ƴewama litere mo ganduɗa kañum woni mo carburant ine jara ɗo 200 walla tan capanɗe jeenayyi e ko ganduɗa kañum woni capanɗe jeenayyi mbuɗu ɗum noon ine jara ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal te ɓe mbi e aduna o prix o waɗa fixé ko capanɗe jeeɗiɗi e ko fawi ko fayi temedde ko ganduɗa kañum fawi capanɗe jeenayyi e tati woni temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi ɗum noon woni ko ganduɗa ɗum foti jarde e nder
aduna o ɗum ɗo noon ɓe garti hen oɗo subaka ɓe mbi tan ko 793,98 mana capanɗe jeeɗiɗi jeenayyi e jeetati piccal capanɗe jeenayyi e jeetati j'y arrive joni kam mi haali ɗum ha rewi lawol mi wiɗo temedde jeenayyi mi wiɗo foof kono noon ko ɗon tan woni capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi e tati piccal capanɗe jeenayyi e jeetati ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon woni ko ganduɗa yete ina saare aduna o kono ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ina seeri saabu temedde 2 litre essence jarata garen ha joni eko fayi tan konngudi goɗɗo mo ganduɗa Bougane Gueye Dany wiide ɗo e nder leydi meɗen Sénégal mataw wonde hen étranger ni ɓuuri wonde hen ɓiɗɗo leydi o saabu so ƴeewama e gueɗe Juan Branco mo ganduɗa ari ɗo yette sokkama kono yawni yaltina kadi dawa caggal leydi walla nawta wuuro muɗum ɓe garti kay gueɗe Ousmane Sonko e nder jayde tribune gaɗen e jayde l'observateur noon e oɗo subaka wi tan ko Karim Wade oɗo saaha kay ko gartugol mo ganduɗa yete mataw question ji walla namde ala hen ɗum woni ko ɓe gaddi ko saabu ɓe mbi ko o heewi o ɓooyi caggal leydi garangal makko ɗo yete ma noon surtout namde kewɗe ɗum noon ɓe mbi kanko noon woni candidat mo PDS ha joni tan garte ko banggue mo ganduɗa ko kañum woni jewtere dañɗo hakkude Amadou Ba oɗo mo ganduɗa woni Mansour Faye e tan Amadou Mame Diop ɗum noon to banggal politique kono kadi ƴewde toli poɗɗo toɗɗede gam tan ardito Benno Bokk Yakar garen ha joni jayde Sud Quotidien kamɓe noon to banggal politique ha joni ɓe mbi ko beele Karim Wade e tan Khalifa Babacar Sall maɓe mbaw wonde tan ɓe ganduɗa ko kamɓe goni yete ko fayi e walla maɓe jeeye sungoli ɗi hitande ujunnaji 224 kamɓe ɗiɗo ɓeɗo noon saabu ne anda aɓe jogani noon ñamade nder leydi meɗen Sénégal ɗum tagnoɓe sokede ɗeɗon ñamale noon koko foti yoɓede haade tan ɓe jeeyede e jeeyaɓe ɗiɗon sungoli garen ha joni e jayde point actu noon oɗo subaka ha joni to banggal politique arti ƴewtade tan landamo PS ɓe mbi noon landamo PS mataw tan koɓe sarodirɓe oɗo saaha goto foof e konngol muɗum ɓe gaddi noon Abdoulaye Wilane Ali Mané e oɗo mo ganduɗa woni gardiɗo mabɓe woni Aminata Mbengue Ndiaye oɗo saaha ɓe mbi noon kamɓe ɓeɗon tato fo goto fo haalata tan koye inde muɗum walla goto fo haalta ko haala muɗum garene jayde Vox Populi noon e oɗo subaka wi tan ko Ousmane Sonko watta dañi walla rafi gonɗo e muɗum walla tan grève de faim o addani ɗum ko ganduɗa ko kañum woni insuffisance rénale walla tan ne wawi wiyede ko ɗo no fayi e dañde insuffisance rénale so tawi tan o jokki oɗo grève de faim ha joni tan ɓe garti kay e gueɗe grève de faim saabu ɓe mbi koko ganduɗa ete mataw ne wawi wonde arme neɗɗo o hutorto ha wawa dañde ko yiiɗi dañdo hen ko yiiɗi woni Pape Alé Niang e Cheikh Bara Ndiaye saabu kamɓe ɓeɗon ɗiɗo ɓe goppitama e liberté provisoire kono noon ɓe mbawa taw hodde koreji mabɓe saabu aɓene juuɗe docteur eɓe ɓe mbi noon rewɓe sokaɓe oɗo saaha walla wiyeteɓe détenu politique nangaɓe APR landaji nangaɓe e ko ganduɗa kañum woni Pastef e landaji goɗɗi ɓeɗon noon oɗon saaha rewɓe mumen gummima gam wiide tan yidde mabɓe woni yo joom galleji mabɓe woppe koota e nder cuuɗi mabɓe e galleji mabɓe garene jayde les échos e oɗo subaka ari tan ko wiide Ousmane Sonko insuffisance rénale wondi ɗum noon ko konngudi Juan Branco e oɗo mo ganduɗa woni maître Ciré Clédor Ly ɗum ɗon noon e wideɓe tan kanko Juan Branco o wiyete kanko Ousmane Sonko mo dañi insuffisance rénale e oɗo saaha maître Ciré Clédor Ly kañum wi tan ko déshydratation walla tan wasdemo yarde ɗum addanimo caɗele gueɗe ɓandu makko ha oɗo saaha kay ne wawi addandemo insuffisance rénale ɓe mbi Ousmane Sonko noon kañum noddi e rango wiide tan kamɓe waɗoɓe grève de faim gam tan wallidemo yoɓe joƴƴin ɗum e leydi ha joni tan garene jayde libération noon oɗo subaka arti tan koye nangueteɓe walla tan waɗeteɓe interpellé to banggal tan daɗi ɓe kamɓe o biyeteɗo Seydou Diallo e jeetato ɓe ganda kay oɗo saaha ɓe tan
aɓe ndi mbaɗa placé sous mandat de dépôt kamɓe noon mata ko jeetato ɗon mbaɗa gonno ɓe ganda oɗo saaha kay joppama peɗeli gam tan nanguede kono e ɓeɗon jeetato ko ɗiɗo tan nanga taw oɗo saaha heddiɓe noon nana jiile ɗum noon ko tan ɓe ganda kamɓe goni responsable uji politique toon to diwan mo Yembal ha joni tan garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal tigui oɗo subaka ɓe gaddi noon nate ɗe ganda on ji Elimane Ndiaye e oɗo mo ganda kanko woni Bamba Dieng e tan Ismaïla Sarr ɓe mbi noon ɓeɗon oɗo saaha kay koɓe ganduɗa e club aji mumen walla tan no jiilo club aji saabu Bamba Dieng ɓe mbi ko kañum nani tan foti ko hollidde hoore muɗum kanko Ismaïla Sarr noon ɓe mbi yete oɗo saaha kay komo ganduɗa darde muɗum ƴewtidama kono kadi oɗo mo ganduɗa kanko woni Habib kankone oɗo saaha kay darde makko walla tan amone yiilo hoore makko e club aji ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni uttiden hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon en batta tan sonna a jaade toon to diwan mo Matam toon noon plus précisément to diwan mo Kanel ɗum ɗon noon ko Gawsudia ko jaadeten hen e ko ganduɗa kañum woni coopérative faade tan yuɓɓinde walla ƴewtade banggue ndema toon oɗon diwan oɗon bureau noon ɓe dartima gam tan ɓurde yañude ɗum ɗon noon oɗon coopérative ko gam tan daranade walla ƴewde noɓe mbatta ha to banggal ndema ɓuura yaade yeeso ɗum noon kettatoɗen hen ko Gawsudia ko coopérative ɓamtare Kanel ko fedde daranide dolnude ndema e fannuji mum foof fodde 120 neɗɗo ina tawe e nder nde ɗon fedde ko ɓen ɗon juɓɓini batu bureau jaccinagu e tawtorede haralleɓe hewɓe nokku o Haruna Thioubou horejo on ɗon coopération arti e nguɗon batu objectif réunion hande ko hande ko réunion CA ɓamtare escoute Kanel mittidirɗo hande ko CA noon CA ko CA élargi ko yaccina ha yimɓeɓe mbawa ande hande kadi aussi eɗen jogui toɓɓe kewɗe ɗe ponɗen wadde développé pour ko faade ɓamtare coopératif o ko ɗum woni hande ko yewtira réunion caggal mum horejo holliti ko ɓurno ko wonde fandare huftodinde ko yaccinde dendagal ndemaka e fannuji mum foof hamin jogui fandare coopératif o ko pour yaccinde ndema ko faate horticulture woni ndema sewo sewoji e on saaha noon so tawi ndema ha ene émina ma wat caate ko faate affaire commerce commerce o noon ko taw ko yaaji e ko ganduɗa ndema sewo sewo hande o noon ko gonga fedde nde ene waɗi fodde 120 neɗɗo kono noon hande fonno ɓurte ɗon haadi ɗum noon yettade ɗon e wiide horejo o ko ɗum ɗo probléme o ko probléme sensibilisation probléme hirjide sabi hande sax min mbawi huccidde e moɗon pour mbawen wadde feere ɓe département o foof tinti ko probléme sensibilisation min jogui eyyi so tawi woni noon Allah walli en hande en ƴettiɗo elma mbaɗo wondani amin ɗamini kadi aussi ma fedde nde yetto ɗo yettuno hay sino noon ɓoyani ko nde ɗon fedde jibina saabu darde e katantagal ardiɓe fedde nde ɓe mbaɗi feere haɓe dañi wallidiɓe hewɓe premier partenaire ɗon ko Pakal SDDR mo Kanel walla ministre de l' agriculture woni DRD Matam e Sayel ene wonde mairie ji ɗi ene wonde kadi personne ressource locale wonɓe ɗo e nder département de Kanel horejo o e rima dendagal remoɓe wonɓe e nder falde Kanel nde daronto koye mumen pellitana daranade ɓamtare mumen nde tawno leydi ndiyam nangue foof ina tawe e nokku o ɗum ɗon wona konguɗam ko konngudi horejo o noon tigui hettiyankoɓe ƴeeɓiyankoɓe Gawsal jarama kono noon o addi hande koko waɗi fayida woni to banggal ndema e nder leydi meɗen Sénégal saabu so ƴewtidama joni tan e jaydeli ɗi so banggue soble basalle ene wayte e nder leydi meɗen Sénégal ande na hersini no fewi leydi ndi ganda hande ne dañi leydi ne dañi ndiyam ne dañi nangue ne dañi kala ko sohlata gam ndema yaara yeeso Sénégal ne jogui ɗum hande ala ko goyaten sona banggue basalle soble ko ganduɗa ete hande ne wawi remede nder leydi meɗen ha
totten wodɓe enen jetten ko cohluɗen ko ha jeeyen wodɓe hande ko wawi hen wonde fo paɗeten ko wodɓe wiya Maroc uddi dame muɗum walla ɓeeɗo mbaɗini walla ɓeeɗo mbaɗini Sénégal daña ɗeɗon caɗele e ko ganduɗa wona sona basalle tan woni soble ɗum ɗon ina hersini e nder leydi ɗum noon ko ɓurde yuɓɓinde to banggue ndema e nder leydi meɗen Sénégal ɗum il faut waɗe saabu noon Afrique sohli ko ndema ngam wadde développé mi haalani ni Sénégal kono Afrique sohli ko ndema ngam wadde développé en tant que ndema ka waɗaka développé Afrique wonata tan jotto tan koye leydi saabu wawi suutude ɗum ko daña déjà autosuffisance to banggal alimentation oɗon autosuffisance alimentaire il faut daña te ɗum pour daña il faut maaro yona amen il faut min daña gawri ha yona il faut min daña makka ha yona il faut min daña fruit ji ha yona te kala ko ganduɗa hande amin guittoye ɗum banggue goɗɗo ne wawi waɗede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu en ngakkani leydi en ngakkani nangue en ngakkani ndiyam ko ndiyam taari en bangyo bang ko ndiyam taari Sénégal so tooɓi so toɓani en mbasani ndiyam wadde noon koko ganduɗa hande so daranama ne wawi wonde tigui te ɗum ɗon noon il faut gouvernant ji daro hen no fewi kono kadi kamɓe remoɓe ɓe gonɓe banggue ndema il faut kamɓene ɓe ƴetta responsabilité ji mabɓe woni jabde wadde ko wayno coopérative uji jabde yaltinde coppareje mumen coppareje ganduɗa saabu hande ko kalis jibinta kalis somi waɗi mbuuɗu jibi waɗi mbuuɗu goɗɗo waɗi mbuuɗu woni buttati hande janggo en batti noon wonta ko bujjeegom non ha wonta nogas ha adda temedde adda ujunnaji adda million ngaji hande yo yimɓeɓe jaɓat rendinde buuɗi mumen jaɓa liggade hande hayso tawi ko ñamale bankuji ko way noon neɗɗo ne wawi wasde nadde hen ƴeewono waɗi e peeje e peccorde muɗum ha rendina million ji ɗiɗon saabu hande banque ne wawi fuɗɗorade ujunnaji sappo ha watta ñamludema milliard uji tawa koye ujunnaji sappo fuɗɗori walla ujunnaji ɗiɗi fuɗɗori ko haalis noon noddata kalis te ɗum ɗon pour daña il faut yimɓeɓe jaɓa rendinde buuɗi mumen surtout noon kolodira e koye mumen kono kadi koolaɗo o kañum so buuɗi ɗi fawama e junggo muɗum anda no waɗiri ɗum ha wawa jibinde buuɗi goɗɗi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗon guddirten roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka alarba hannde tottude on aadi gongol so allahu lamɗo jaaɓi bani moon da Baysata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall ha gongol so allahu lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma